Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe, mi sanni on jarama bandiraɓe fulɓe futataɗon nder duniyaru. Mi waddani en tindinore hanne ko watta neɗɗo hita passport wifi mana wifi. No wodi wakkati go neɗɗo waɗane connect e wifi muɗum, aɗa hiɗi gita code ɗum ko gi en passport ɗum amma a anna ɗum woni passport jomum ko wifi jomum waɗanima connect. No wodi jahata ɗum waɗane connect wifi amma a anna ɓe kollatama. No wodi lawol gol tokkata gita wifi ɗum gaɗɗa connect ɗum. Joni on dari wayan ɗo on gi'an min waɗi connect wifi. Ok, to joni sai garen naten nder setting meɗen. Ok, sai garen naten nder setting. Yawwa de en nati sai garen naten ɗo to giɗon ɗo. Yawwa to de en natini joni en gi'an on gi'a on gi'i ok to joni on gi'i iPhone mi waɗi connect on gi'i holliyan amma nde mi waɗi mi nati nder ɗon hollata yam passport ɗum. On gi'i joni iPhone mi waɗi connected. Ok to joni on gi'i ine o nati ɗum hollata ɗum passport ɗum amma ni ɗum hollata ɗum. To in aɗiɗi gita passport ɗum noy gaɗata? A waran nata ɗo to giɗa dow ɗo. In a nati sai gaɗa screenshot, sai gaɗi joni screenshot majum. Gaɗen screenshot majum. Ok on gi'i joni mi waɗi screenshot. Ok joni sai burto ɗin joni sai naten to nder gallery on gi'an. Yawwa ni no giɗon ni on gi'ira mi adi photo ɗum. To joni sai garin burto ɗen jaha nata nder browser ma ɗum gaɗata to gaɗata browser fu nde korom non nde togon non ma an anni. Yawwa yawwa ni no giɗon ni garin binnen 𝙁𝙐𝙇𝘽𝙀. Ok sai gaɗen searching. Yawwa on gi'an ni no giɗen ni en gi'an ɗo choose file dow ɗo to giɗon ɗo. Ok sai garen naten ɗo jehen adowen photo ɗum gaɗen screenshot ɗum. On gi'i no waddana in hanani sai war nata dow to photoji muɗum gono on wara nata nder file an. Aywa to joni on gi'i photo ɗum non ton dow. On gi'i photo ɗum ni ɗo dow sai mi wara mi ada photo ɗum. Ok nde mari adi photo ɗum hanni no giɗon ni on gi'i. To sai mi wara mi nata ɗo to giɗon ɗo. Ɗo to ɗum giɗon ɗum winni submit sai mi wara mi nata ɗo. Ok to daga nati submit a hiyan ɗum waddanima ni a yi joni ɗum holli en haaji meɗen huuɓi ko giɗɗen keɓen ɗum en keɓi ɗum. To joni on dari ɗo to giɗon ɗo to giɗon ɗo joni on gi'an en gi'an passport wifi ɗum gaɗɗen connect ɗum. Ok ɗo to giɗon ɗo on gi'i roga 1 2 3 kan woni passport ɗum. Miɗo miila ko fami komi tindini ɗum. Ɗo to giɗo mi holli on gi'i iPhone on holli en iPhone on gi'i ley ɗo roga 1 2 3 lawol koyngol gol tokkata gita passport gaɗan ɗo ma connecte wifi muɗum ko gi'en wifi. Ok joni on gi'i ɗo ɗo miila ko fami komi tindini. Ani no giɗo mi diddirani on ni. Miɗen ela to on jeggite gaɗon subscribe gaɗon like turano ɗon bandiraɓe ngam botoro he majjum. Daren fa woɗa ɗo to giɗo miɗo holla on ɗo
ɗo to jiɗon ɗo gan to neɗɗo yahu dara togon feere. Yawwa no miila ko a faami. Angi roga 123 kan woni passport wifi ɗum waɗi connect ɗum. Joni sai ma dara min nana on ɗo to joton ROGA123 kan woni passport ɗum. On jarama to on jikkite gaɗon subscribe.